muddi yaye bon kono dinno ngoy jungo mabbe ngedda na budon be sirete ni ko ala fu torte parce que ay safi ko wadimmi yona Allah mudi yimbe be mi no sikkude do onon ko ben etton confiance mo yo mo etton million ji jonne be mbudi ko nano ngay jeyi kono jetana be garanti ko be jetta dum kadi yimbe be ka indi wotami jonne mo muddi jettani mo garanti o kanko be mari programme irisami wallu mo hendu hey ko hebu don awa ben ko non andi bi mabbe nini ko reedujo ko do mi yeyi don on be nini problème taw be problème souci no nangibe biddo mabbe on jombono do mo on mutirino be yeyi yadum hande no be anda ka be jokkitira on yawri joldi muti fus be anda fiyon jon no nyamale ko be nyawli fo nanon dum go be jetten no susoji be nyawli wobbe kadi be nyawli nini ko yata mi anda combien de personnes jon no hande hay 25 bela hande 25 bela bele safi ko faali la wani meta di mbudina budi on ettade e to al goldu mais secrétaire ko mi ande mi wowi mi mbudi on ette so don fala munyeri masi da balode ko jetten be garanti yo bon dimbo ko falta be labo ay ko be wonno don taw duma ko be wonno don ga mabbe dow to na piwo ma feje be yeyno nyamo koy basalle be tabal ko don be yeyno na kam me tigi go darni do suudu ko yeton non nafen mo yendu suudu no labama go na kam me tigi gardan don go on ita bongo be no ka terrasse ko ka na kam be darni on dey e yo dengalle ko siddo modi mabbe darni dengalle am fanko ala nyako mi ala safi nyas joni secrétaire Allah wadi mingi be no namen goto wallela min programme on do mi anda ko on woni wondo hara meddo yambu des Mariama tigi darenti problème mi jogi wa fala kan be tande la goddo e budi be tambe jogi din don tawati yani awa joni gani de don ta so gani de be do ko woni won andine la hatta kay toujours mi noddo yaw nga téléphone ko be ta porte confiance ko ne mabbe nani ton porte camp ko don la ni don no fe do joba wabe yami da jala be sikani fedi arabe anda ko di gongo wabina arabe anda ko di gongo ça va? Ça va. Je vais marcher dans son domaine. Aïe comme il. Bama jombi. Car do photo ji. Oh ouais, non photo ji. Car photo ji. Ani ni ko sa yi taw photo ji ni si gayne no si continuer yewtere. Ila Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Komi yangani o gorko kon fo o jombi. O jombi de. Alhamdulillah rabbil alamin amiyati. Paullo baati honno mi halane no yummiraw nyallay sende be kiki dara de won tigo ngam mi halane no goddo fiya wonta e rofo fianso goddo wonga labbi jon non dum do ko aga ila ni do hore ma mi halane no so ni bama jombi hayo noddu la ka do yeti kala ma do ni la ngay photo ji kam so be nguma o jombi jungane on penka ni ta fe fan ko nodamo no quando mi hanno combinato ma non combinato ma mi da no da ma vai confiance mo ka woni mai finance de ko be yow to andon ko no wonda mi wadde do mo de andi mi hala ni ma mi jokki ma mi hala ni ma te min ni goddo wonta Europe o fiance gorko wondo lagini a jabali hala ko biyo non ayani bije maade ko yimbe do di o mi bambay mo akeko be o titon mene melozi nani meye Italia wata o nani ko aduna hewti tino ene non nene jakani ni sayon ko ni woni ran yom ni won to aron joddon do tolle do e don do na go to nene yo jakar jalugol na jalugol e yewta woni o gol ko lidugol e ya galne fo na gore nene hey mi yewta yo woni on gol ko duttu duguda so ngini woli mi do andi woni fiimu do na anda mi do andi on ko min adi yide oni mo falala ndewgal sunna min woni no yo na bayla ko min jabali mi tali yandu no wala nango ko no yetta ona bama o mi ona bama mo yetti buri a nyami mi sifano junu aduna kanyum no safi no falama mi wona bala ko mi hudi ko na ba ha to joto ko bandi be wadi lango lede pordo do mi ko dum wurno gorko ko dugula kala ko wiya ko woni hero budo mi yida fimu nabe fowde kadi wobbe mabbe no ton ko fenobe dugulabe alla mara ase oro ko dugule ya galari yeyime me sodi menen kadi bay ko men nay dara non jetto don kadi nguli mom fo jono do anta
wari jetta mbuɗi andi ngono laamila ko wari o sowi sinnimi o wolanimi o fokkitilede fo ko yiyatami ɗo miɗo ñawli ɓuuri 50 personnes ko yiyata ɗo ñande be yimɓe hay mi walini ɗanotako téléphone ɓe ngalani yeeɗi kono yeyta noon téléphone ñamere mi noddima ha mi ronki ala fe mi yeeyay kala komi jogui min yeeyay hay lince amen en ɗum ɗo ko hattame mbortoɗo omin yeeya ko tamen lilo e jamanu min ɗon handi ko on ɓe galle ɗo si a heeɓi so dow mi yeeyay ɗe fem nene hakkunde mon ɗo wawi yeyde ɗen galle fii hondu mi yeeyay e wawata gollude ɗaɓɓen ko waɗen yoɓɓen ɗi mbuuɗi arana yeeyu galle so yeeyi galle comme to natoto haɗimoɗa golla haɗi golla miɗo yoɓan maɗa janggi aɗa hetti diplôme ma ngol ɗum addanimi ko tana e sondia ƴettugol ɓukkami e probléme naɓanmi kaso on probléme iɗon tawa e makko par ce que ko ono wi ila yomi accuto choix mo mi jokka ko faala ɗon ko ɗon andi ɗon tawa hoore binde ɗon ko gaddi hollimi go gasi ko ono ɓaymi yolli o ganno wiyoma moƴƴanala ɓay non ɗum suti depuis aduna tawi si goɗɗo jombama o yeeyga modi mum na mbuɗinene makko ɗin warata o ƴetta na mbuɗinene makko ɗin warata si gorko jombima ƴetta e mbuɗinene ma e ɓokka on e ngaldago en hokkimo e ngalda en hokkimo ko dewgal ara e ɓokkaɗa toon ka koye a yaw jombeɗa jooɗoɗa jiidoɗa ko ɗum ara yiyala ka kono si tawi noon ɗamila yaadu leydi portugal la windanama ono ƴetti hoore mum no codi si gorko codi kanko o wiiray o ƴetti million ji yimɓe ɓen fof ɓay mo suti miɗo yeeyi ƴettoyi sere miɗo faala uddutude boutique o aranin mi womo fokkiti leydi porto sikki ɗon ɗo yelti ɓuuri awɗone metti sifare ali metta sifare tandi fi on ɓay si o heeɓi o boo woni gorko woni ju mi yeeya mi yoɓita yimɓe ɓen ene to waɗan jeleɗe yeeyam ɓiɗɗo si mi yeeyay kere ɓiɗɗon no mari baaba no waɗi ɓiɗɗo ɓiya min mi dankota ko o ha hewtani o ƴetta mi o naatami e kaso hukkami e nder siirede mi danko ɗum gerdi ha o ƴetti mbuuɗi accu wonde harayide chéri mi wayrima accu Safiatou Safiatou kon waɗi imi ak quel problème ren ɗum depuis lere ngo non pourquoi ano dans la téléphone inna redma no musidema Mama da ye golle mi wata halangol ma derangol ma bonnugol ma ɓen defi musude ɓay totara nawnare sa nawni noddan inna nawni ɗum ɗo no waddema ɗa wawi nodde goɗɗo aranama si tawi a wata fanno kam halande bonnugol ma ɓenne par ce que kono renɗon musid mi heɓɗayo mi handa billahi walla amno bindi mi wancini kafe mi wawa halittugol kooƴe min kala tan ki imo ambi holangami change ɗum no waɗara yaɗɗino ala seera rima ka sutta gata change mi yeejima accu wonde harafide hande miɗa falayide iɗa andi mi Safi ko ɗum yinoɗaɗa may mbuɗɗi nda no fela mbuɗɗi koye werani a ortolode mbuɗɗi Safi accu fela waɗi gonɗi piiji ma mi ari nde ñanda yeɓi ɗuma o ngal ono tigi nano tigi nonamay mi yaalira doye buuɗi ɓe adi ɓe naɗum ina ɗum a songude na famille mi ala ɗi mbuɗi lampari joni no mayyani ndi